Kaa ko bid'a, kaa no añaa, kaa no yiɗaa. Ko ɓuri labeede ko wowli kon e fii ɗee ñaawooje ɗoo, ko Hambaliyankooɓe no waɗiri non détail. Ɓe inni cergal no wayi wa dewgal. En janngiino ka dewgal wonde dewgal no ƴetta ñaawooje Lislaamu ɗen jowi. Ñaawooje Lislaamu ɗen jowi, ko wi'ugol no harmi, e no yiɗaa, no harmi, no añaa, no waɗɗii, no yiɗaa, e no dagii. Ɗee ɗoo jowi. En wi'ino ka dewgal ko alhaali neɗɗo on hollata, hii, ko ñaawoore honde o jonnetee ɗoo. No ara tawa oo ɗoo kañum njombugol mum ngol no waɗɗii, oo ɗa njombugol mum ngol no harmi. En yewtino ɗum ɗon, en détail ɗum. Accutugol ngol kadi ko non wayi. No woodi accutugol tawa hii no waɗɗii yo gorko on accutu sonnaajo on. E wi wano si tawii yeddondiral woni hakkunde maɓɓe haa anngal faamondiral ngal ɗuuɗi haa feƴƴiti. Imminaama goɗɗo ka telen sonnaajo on e goɗɗo telen ka gorko on, ɓe wiyete hakamaani. Ɓee ɗoo jooɗike ɓe ndaari ɓe inni hey, ɗoo solution on ko yo ɓe seedu. Ngol seedu, senndugol ɓe ɗon woni ko waɗɗii. Ɓe wi'i no jeyaa e ko waɗɗoto taw seedugol ngol haray accitugol ngol no waɗɗii. Si yahii jooni tawi gorko on waawataa waɗande sonnaajo on hannde kadi ko sonnaajo hatonjini e junngo moodi mum kon. Ɗoo kadi o accitugol no waɗɗii. Ɓe waddi mise, mise, mise sifa ɗum. No ara hara accitugol ngol no harmi. Ɓe wi'i kamɓe sonnaajo so o waɗa hay huunde, yeddondiral alaa hay fus hakkunde makko e moodi makko. Moodi makko wi'ugol tun accitii mo nii tun. Fus. Ɓe wi'i no harmi. Kono karamokooɓe ɓurɓe ɗum ko inni ɗum ɗon no añaa, naa ko harmi. Amma accitugol mo tawa mo wondi e ƴiiƴam fiilayeeru, maa e mo jibini o laaɓaali, ɗum ɗon no harmi. En jaltiri to yeeso, si tawii yanay ka yanata, maanaa si o accitii, kontete ka kontetaake. Si en arii ko hombo gasata accitude, ko cergal hombo dagii, yani man yutalliqu, hombo accitata? Huwa zawju albalighu alaqilu almuhtaaru. Piiji tati, maa piiji nayi. Azzawju alaqilu albalighu almuhtaaru. Ko moodibbo debbo, oo ɗoo accitata. Si ko goɗɗo goo ƴi'ata inna, hee, mi seeri ɓeyngu ma, ƴettataake. Si naa ñaawoowo on, so o tawii gorko on alaa e accitude, alaa e dankaade, ɗon ñaawoowo on no newnanaa kañum ka lontoo mo ɗon accita. Maa ɗum ɓee ɗoo hakamaani ɓe wi'ɗen ɓen ɗi musiɓɓe debbo on e musiɓɓe gorko on, ɓe tawi pottal alaa hakkunde maɓɓe few, ɓe etike reweteeɗe ɗen fow, ɓe tawi ɗum ɗoo solution on ko yo ɓe sertu. Ɓee ɗoo kadi ɓe wi'i ɓe helii dewgal ngal, ɗon kadi no waawi waɗde hara naa gorko on waɗi. Kono si naa ɗum ka lasli, at-talaqu liman ya'khudhu bis-saqi. Cergal, ko waɗata cergal ngal, ko jogiiɗo ɓoggol sonnaajo on, wi'a on o feƴƴu waaloɗaa, o feƴƴa o waalo. Yo taw on moodibbo ɗon, on gorko, ko joom haqqille. Ɗo holli si ko feetuɗo, so accitii ɓeyngu makko fewndo ka o feeti ɗon, ɗon ɗon kontataake. Ɗaaniiɗo si hoyɗii, o waɗi kuman kuman, o wi'i o accitii ɓeyngu makko ka o ɗaanii ɗon, kontataake. Faɗɗaaɗo, wowli e nder ko faɗɗaa kon, wonde o accitii ɓeyngu makko, kontataake. Pikaaɗo pikiir ɗannin ɗum, fii opération maa goɗɗum goo, Oɗo kadi si wi'i acciti ɓeyngu muɗum e nder ko faɗɗa ko o pika ɗanini ɗum ɗon, tawi o annda e hunde, no woodi woɓɓe goo si ɓe kumay. Ɗum ɗon kadi kontataake. No wattida e ɗum, mo tawata wano o heɓa accident waɗa, o honko, o paniko, tawa alaa hakkilande kadi mo jinda mo, o annda ko woni gerde. So wowli ɗon won konngol wonde o acciti ɓeyngu makko, ɗum ɗon kadi kontataake. Amma suluɗo, yawɗo ƴetti honki henken on, hakkille ɗen yehi, ma ƴetti dorooɗo, hakkille ɗen boni. O wi'a o acciti ɓeyngu makko. Kontete ka kontataake? Al jumhur, karamoko ɓen e nder 96, ɓe wi kontete nani. Ko goonga fewndo ko o wowli ɗon o alaa hakkil. Kono ko kanko tewi waɗani hoore makko anngal hakkil. Kanko ƴetti ko bonnata hakkil kon, tawi himo mari hakkil. Idan o ñaawoyte ko o wowloy kon ɓaawo o alaa hakkil, ñaawoore si o waɗi fewndo ko o mari hakkil, ɓay ko fewndo ko o mari hakkil, o bonni hakkil kin. Karamokooɓe goo inni o waye. Oɗo ɓay o mara hakkil fewndo ko o wowli, oɗo kontaama wattidaama e feetuɓe ɓen. Sharia on ko haqqille ɗen nanngitirta goɗɗo. Ɓe wi al aqlu huwa manatu taklifi. Haqqille ɗen ko ɗon fawetee yamirooje ɗen e haɗugol ngol. Waɗu, ta waɗu, ɗum ko hakkil kin jokki. Si on tigi no mari hakkil, o hellifaama, inne waɗu ɗum ɗo, accu ɗum ɗo. Si hakkil alaa, o tertaama fes. Laamɗo maaki noon, "Rufi al qalamu an thalathatin, anil majnuni hatta yafiqa, wa ani sabiyi hatta yahtalima, wa ani naimi hatta yastayqiza." Karambol winndowol fii nanngitirgol goɗɗo konnguɗi makko maa kuuɗe makko, no townitaa ngol winndanta yimɓe tato. Feetuɗo haa tuma o ndikki. Kala ko feetuɗo waɗi, maa ko o wowli, kontataake fus. Konte noon alaa e men, alaa e runude. Paykun ɗo e kun helli feede, kun nanngitirtaake konnguɗi makkun e kuuɗe makkun ka haqqeeji Allah, lutta haqqeeji yimɓe ɓen. Ɗaaniiɗo ɗo e o finude, kala ko o waɗi e nder ɗoyngol ngol, maa ko o wowli, o nanngitirtaake few, haa tuma o fini o. Ɓe inni, oo ɗoo suluɗo, ko goonga o yeddi Allah, o waɗi ko haɗaa. Allah no eɓɓani mo lette ko haana letteede, ko yo focce lewru 80, maa lewru 40, e yedduna annangal hakkunde karamokooɓe ɓen, yarɗo beere, ko lewru jelu piyetee. Kono ko ɗum ɗon sharia on waɗi. Sharia on fawaamo lette goɗɗe goo. Jooni noon fuqahaa en karamokooɓe goo ɓe inni en wi'ay si o accitii ɓeyngu makko ka o suli ɗon, ɓeyngu makko yahi, kontete e hoore makko, sabu yaggingol mo, lettugol mo. En ɓeydi lette goo e hoore lette ɗe Allah wannoo ɗen, hoore Allah yejjita. Ɗum waawno wiide awa haray kadi o foccita lewru 40 maa 80, awa kadi so accitii ɓeyngu makko fewndo ka o suli ɗon, ɗum kadi kontete, kono wowlaano. Kono zahiriyankooɓe ɓen, Imam Ahmadu e riwaaya makko, fayda madhab on ko e hoore ɗum ɗon fawi, kañum e Imam Shawkani e woɓɓe goo, so wonaa mi faa Ibnu Munzir ko ɗum o suɓii kanko, e ba'du muhaqqiqin, ɓe wii kontataake fes. Oɗo ko konta ko e feetuɓe ɓen. Kono ko min non kon karamokooɓe ɓen, 96 ko ɓe inni hii, ɗo so accitii kontete. Kono no metti fii kontugol ko o wowli o anndaa fes, o fiɓaa annuye, o anndaa, puisque ko woni wolde kon o anndaa. So o ɗiwtoyi, o yeetaama e, a anndi a accitono ɓeyngu ma fewndo ko suluɗaa, min accee sama kala nani. On fala tun yo min e o men seedu, lulle men seedata, min mi wowlaali ɗum few. Nelaaɗo maaki, hadis selluɗo, "Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa." Golleeji ɗin ko ɗi taskortee ko annuyeeji ɗin. Ko neɗɗo mari e golle makko ɗen, ko ko anni ko oɗo anniyaaki. Haala buy no nder ton. Si ko paykun kadi, ɓe wi ko yo wonu ko moodibbo on. Yo taw himo jogii hakkil. Hara kadi o hellifaama, maanaa o anndi fii ko woni maanaa accitugol. A paykun no jomba, hii, ka lislaam paykun no jomba. Ɗa sella ka jombanaa paykun maaɗa kun duuɓi 10, jombanaa kun jiwun kun duuɓi 7 maa duuɓi 8. Fuu maa dewgal hakkunde maɓɓe, innaa ɓe. A ne'ida ɓe ɗon hara. Si ɓe fewndoyke, wonaa wi'ugol aree gaa, ko wi'ugol tun awa hino ko ɓeyngu maa ni. Si tawi kun paykun non, kun heɓi duuɓi 10, 12 tun, kun inni, "He, a wi'aama, e, o ko ɓeyngu maa ni, mi acciti, mi faalaaka." Kontete, kontetaake. On ɗon, ben makko no waawi lontaade mo accita. Si tawoyi alhaali on ko ɗon ɓuri moƴƴude. O addi kaydu goɗɗo goo, o inni mukhtar, an yakuna mukhtaran. Yo taw o accitoowo, si tawi ko yen ƴettu ko acciti kon en compte, yo taw hara ko kanko suɓii waɗani hoore makko, na o doolaama. Sina mukhtar ko suɓiiɗo, ko kanko anniyani hoore makko. Amma si goɗɗo dooli mo, ƴetti fin kadi inni, "Sa accitaali ɓeyngu ma, mi warete." O inni, "A, mi acciti ɓeyngu am." Ɗum noon kontataake. Ma laamu ngu inna, "Sa accitaali ɓeyngu ma, men sokoyte." Siirete jooni, o tawra woni soobe. O inna, "A, mi acciti mo nani." Ɗum kadi kontataake. Ani mukhtar, an yakuna mukhtaran. Jooni noon, al ikrah lahu maratib. Qad yakunu al ikrah ghayru mulji. Hada yu'akhad. Wa qad yakunu mulji'an. Ni doolegol ngol no jogii martaba. No woodi doolegol tawa neɗɗo doolaaɗo on, forsaaɗo on, o mara choix, o mara ko waawi. Wa si tawi jooni finkaari ƴettaama, ma laamu wi'i ko ɗum, si naa ɗum men waɗete huunde kaari, tawa le pellet waɗete. A goɗɗo ƴetti laɓi, o inni, "Si a accitaali ɓeyngu ma jooni, mi tufete ki jooni." Yareeri kadi o, mo waawi waɗde. Ɗo si on tigi wowli, wi acciti sabu fii daɗugol ɗum ɗo, kontataake. No woodi doolegol, on tigi waawi salaade tawa lette yanaali hoore makko haa. Jooni musidal ngal fof inna mene, si a waɗaali ɗum ɗo, haray men accitiima, men accitiima e haaju ma. Men arata haaju ma, si a maayi, men wattaani, men waɗitaani. Ɗin kambaaji. Ɗon mo tewtike ɗum ɗo, ngo wi o acciti ɓeyngu makko, haray kontaama nani. Waɗde lette yanooje hoore makko ɗon ko lette foykitiiɗe. Ɓe waawi mo waɗande ko seeɗa ni, ɓe kamba seeɗa ni, ɓe gasa, ɓe waɗa mo embargo seeɗa, ɓe terta, he terta, o yandi ko huɗaaɗo ni. Idan ko hombo woni accitoowo? Ko moodibbo debbo on, tawa ko jogiiɗo haqqille, ko hellifaaɗo, e ko suɓaniiɗo hoore makko, wonaa o doolaaɗo. Ko hombo accitetee? Ya almar'a allati fil isma. Ko sonnaajo wonɗo e ɓoggol dewgal. Aw allati fi iddati raj'iyya. Ma sonnaajo on himo accitaa, himo eddini, himo nder edda, kono on edda ɗon, moodi makko no waawi mo artirde on ɗon. Maanaa mon koye maa ko cergal aranal, maa ko cergal ɗimmal, naa tammal. Ka o eddini ɗon kadi, on tino waawi wiide, "Awa, mi wattii kadi fahin cergal hoore ɗon. Mi accitiino ma, hiɗa eddini ka, adde timmi ka timmaali, timmaali taw. Lutti yontere. Awa, mi accitiima kadi, mi aggi hoore ɗon." Fuɗɗito kadi edda o. Maanaa ko sonnaajo wonɗo e dewgal, maa accitaaɗo accitande, himo e nder edda on, himo waawaa artireede. Ko oɗo accitetee. Khilaafu muɗum, si on tigi yii jooni sonnaajo no feƴƴa, wonaa ɓeyngu makko, inna mi accitiima. A joganooki. Kontataake. Ko noon si tawii hay o njombii mo, kono wonaa mo o gasayno njombude, kono o njombirii mo anngal anndugol. Masalan, tawi ko banndiraawo makko, maa ko yaaye makko, ɓe fotto e nokku gootum, ɓe anndindira, dewgal huma hakkunde maɓɓe. Anndoya noon ko banndiraawo makko ni, ko baaba gooto makko, maa ko yumma gooto makko, maa ko yaaye makko pati. Ɗo naawigol mi acciti. Boni lancitike ɗon nde wootere. Taƴana e hoore mum. Si tawi hara wonaali ɓeyngu makko, o yiya sonnaajo no feƴƴa, o inna, "O jiwo, o, si mi njomboyi o, ñande mi njombi mo o, mi accitay mo." Woni noon o njomba on sonnaajo. Ɓe inna, "Anndi kaari ya addi ko wonɗa nde ñande?" Honno mi wonno? E ko wonde lambaaji ɗa, a yiyano jiwo no feƴƴa ɗon, inna sa njombi o, accitay mo nden ñande? Ee, ko goonga mooɗon. Est-ce que haray ɗum woni accitande? Naam, woɓɓe goo no wi'i haray woni accitande. Maalikankoɓe ɓen no wi'i si tawi o waɗi toɗɗaaɗo, o debbo ɗo, Fatumata Binta o, Zeynab o, Khadija o, ɗum haray so njomboyi mo tun, haray woni accitande goo. Amma so inni kala debbo mo mi njombi, si mi njombi mo tun, nden ñande haray o woni seeraaɗo, ɓen ɗon ƴettataake. Hanafiyankoɓe ɓen inni si o wowli ɗum, o wi'i kala debbo mo mi njombi e aduna on, si mi njombi mo tun haray nden ñande o woni seeruɗo, kala debbo mo njombi haray o woni seeruɗo. Imaamu Shafi'i ko lolli kon e madhab makko on, e karamokooɓe buy, ɓe wi'i ɗum kontataake few. Woni o toɗɗi, woni o toɗɗaaki. Ɗum woni ko selli kon. Ke cergal ngal yanaali nokku muɗum. Yani, la sallam no maaki, "Laysa libni Adama an ya'tiga bima la yamlik, wala an yutalliga bima la yamlik." Ɓiɗɗo Adama on alaa haqqe rinɗingol ko o jeyaa, maa ɗum seerugol ko o jeyaa. O ɗo o seeri ko o jeyaa. Hadis on hino selli, Cheikh Albani maakiri ɗum. Idan, ɗum kontataake. Jooni noon, heɓike accitoowo on, heɓike acciteteeɗo on. En anndi ñaawoore accitugol ngol ko wonde haray hino dagii, wonde no harmi, wonde no yiɗaa, wonde no añaa. Honno o accitirta? Ko imma konngol, maa binndol, maa nulal, maa eɓɓugol. Ka konngol, konnguɗi wolteɗi fii accitugol sonnaajo muuɗum, no woodi konnguɗi goo ɗin ɗon ko ɗi waɗanaa woo ko fii accitugol. Ko ɗum tun ɗi wowlante. Ɓe inna al-lafzu as-sarih. Ɗi maraa firooji ɗiɗi. Firo gooto pet. Ko taƴugol dewgal. At-talaqu wa ma tasarrafa min. Accutugol. E wi'ugol, "Anti taliqun, anti mutallaqatun." Talaqti. A accitaama. Ko a accitaaɗo. Mi accitiima. Ngol ɗoo konngol fof no fottani wonde ko konngol laaɓungol pos, feeñugol fii accitugol sonnaajo. Haa to jinawti no anniyo. Si goɗɗo fewti ɓeyngu inni, "Mi accitiima." En, "A accitiima?" "Non, naa ɗum mi anniyi." "Honno anniyiɗaa, yaa akhi?" "Mi anniyaaki an. Mi tun mi accitiima." Ƴettataake. Konngol ɗiɗi ari ka Alqur'aan fii accitugol, kono ɗi gollitiree goɗɗum goo hara naa accitugol. Al-firaqu was-sarah. "Fata'alayna umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila." Imaamu Shaafi'i wi'i ɗi konnguɗi ɗiɗi ko konnguɗi laaɓuɗi pos e accutugol, hiɗi wayi at-talaq. Kanko ka makko, at-talaq wal firaq wa tasrih, ɗiɗo konnguɗi tati no fota ter. Kala ngol wowluɗa, a lanndataake ko no anniiɗa. Ko haray debbo o yehi. Sa win sarrahtuki, mi ooriima. Tasrih ko accutugol yaha, hono daabeeji ɗin ni, oorugol ɗi ko non wowlirte. Sarraha albahayim. O accitiiɗi yo ɗi yaha ɗi oorana hoore majji. Alfiraagu ko seerugol, seedugol. Enen ko non, ngol ɗon konngol ko mi seeriima. Ko piiji ɗi hiɓɓondirnooɗi, ɗi pottindiregol. Farraga. Karamokooɓe luttuɓe, wano Malik, Abu Hanifa, Ahmad, ɓe inni ɗiɗo konnguɗi ɗiɗi, ko minal kinayati zahira. Ko e ɓarindooje ɓattiiɗe feeñude ɗon jeyaa. Ni ka konngol no woodi konngol feeñugol, no woodi ɓarindagol. Ɓarindagol ngol kadi no waɗi qualitéji. No woodi ɓarindagol, ɗin konnguɗi ɗon fayda 80% e majji ko ɗi wowletee ko fii accutugol. Kono ɗi wowlee 20% hara maanaa majji ko goɗɗum ngo naa fii accutugol. No woodi konnguɗi goo, ɓarindanɗe goo, fayda ɗe feeñaa fii, ko ɗe gollitirtee hara naa fii accutugol kon ko 80%. Kono 20% eɗe gollitiree fii accutugol. Ɗum ɗo ko ka konngol. No accitiree binndol, si on tigi winndi, "Ana fulaan ibnu fulaan, ila sihri fulaan ibnu fulaan, ufiidukum bi annani tallaqtu zawjati fulaana." Min kaarijo, haa e bappan kaari, maa e baaba en kaari, mi anndinii on, mi accitii ɓeyngu an kaarijo. Hara ko binndol, hinaa konngol. Ɓe hendike, ɓe janngi, ɗon kadi woni accitande. Kono ɗon no hatonjini e anndeede ɗi binndi ɗo ko kanko tigi winndi ɗi. No anndiree signature makko on, no anndiree cachet makko on, no anndiree o seedingol fewndo ka o winndata, o inna arii ɗo, a yiɗi binndi ko min winndi ɗi, nani? Ndii ɗo kaydi si hewtoyi esiraaɓe an en, si ɓe sikkitoyke, ɗa waawi seedaade inna ha ko binndol an ngol tigi ni. Ɓay woɓɓe no waawi ñemmbinde binndi goɗɗo moƴƴi, no waawi ka goɗɗo goo ñemmbinoya binndi goɗɗo inna, "Awa min kaarijo, mi accitii ɓeyngu an kaarijo." Inna, "Ɓe lettre hewtii ka amen gade wonde on jonnitii men. Honɗum?" Min mi waɗaano. "Awa hino lettre on ɗon. Naa mi winndi." Jontugol goo ko eɓɓugol. Mboboojo mo waawataa wowlude, maa ko wowlayɗo, kono fewndo ɗenngal ngal no ɓuuti. Sabu ko ɗenngal ngal ɓuuti kon, o waawataa laɓɓinde haala, o waawataa wowlude. So o eɓɓi, o inni, ma wal numéro ɗum. Boboojo ko eɓɓata kon, no waawi ko wowlo o wowlata kon. En ƴetta e ɗum. Wano woni ni, e wiino so eɓɓi kadi fii jombugol, o wi, en jaɓay ko kasoyi. On kadi alaa en faami ka. Ko noon nelgol goɗɗo, yahu yottinanaami e kaari en, kaawan kaari ma, bappan kaari ma, neenan kaari ma, ɗum ma ɓeyngu an kaarijo, mi accitii mo, mi seerii mo. Oɗo kadi so yahi, o yottinoyi haray woni cergal. Yalli cergal no hatonjini e seedingol, ma naɓugol haɓɓere goro, ma tummbindirgol gorol e dewol. O way. Karamokooɓe ɓen fof no fottani wonde hatonjinaa e seedingol few. Haa heddi Shi'a ɓen, en alaa haaju e ko ɓe wowlata. Kamɓe inni ko bee seede waɗe. La. Julɓe luttuɓe ɓen fof, bal wiyen julɓe ɓen, julɓe ɓen fof, ɓe wi si on tigi naati hay ka suudu muɗum, o inni, "Hey, mi accitii ɓeyngu an kaarijo." Kamɓe, kanko tun e hoore makko. Kontaama ko cergal nani. Enen noon goɗɗo aray tawa esiraaɓe muɗum inna mi jonniti on, ɓe inna min jaɓaali. Menen nani jonnitita men. Min wakkilaaki few. Ya akhi, wakkilaaki cergal ngal waɗi. Ɓeɗo, menen men jaɓaali, puisque o addaali haɓɓere goro. Honto cippuɗaa haa wiɗaa ko be haɓɓere goro ara, si accitande nden timma? Sella. Alaa toon. Few. Idan ɗi konnguɗi o jantano to en yeeso. Hakkunde konngol feeñugol ngol e konngol ɓarindaangol ngol. O wi ɗo, "Wa man tallaqa imra'atahu," mo acciti sonnaajo mum, "salasan," laabi tati, "lam tahilla lahu," on dagitantaako mo on sonnaajo ɗon, "bi milkin," woni ko e jeyal, "wala nikahin," wona dewgal, "hatta tankiha zawjan ghayrahu," haa on sonnaajo njomboya gorko goo, harana oɗo gorko. Kamɓe Arabuɓe ɓe inna e sonnaajo on njombi. Ɓe yi sonnaajo, ene a njombi sonnaajo, a njombi moodi, o inna mi njombi. Enen ko wiyete ko gorko on njombi, sonnaajo on njombaama. Mo acciti sonnaajo muɗum laabi tati. O wi o dagitantaako mo jeyal, bi milkin. Ɗon woni ka haala ɗo. Maana mum jooni min si mi njomboyi jooni ɗo, yette soojo. Ɓay si tawi na min jeyi mo, na min jeyri mo ka junngo a ñaamo, ko oɗa jeyi mo. Alhaji Bari en ɗa jeyi mo. Mi wiya min ni yeeyelam, ɓen ni ɓe yeeyata. Min ni okkelam, ɓen ni ɓe okkata. Min ni awa resinelam dewgal. Ɓe inni awa, ɗon meɗen waawi resindema dewgal. Mi waɗa ko reso o watta ko, mi toro, ɓe okkanmi, mi jaɓa, mi waɗa teŋe, dewgal ngal du'e. Fika ko yette soodi. Mais wonde mi accita mo laabi tati, o hoota ka maɓɓe. Mi tawa himo yeeye, mi soodita mo. Dagaaki ka min yiida fannin goɗɗo goo njombaani. Ko ɗo o inni, mo on tigi acciti tati, hay si ko korɗo o njombuno. Bi maana, jooni tawi yimɓe yiɗo yette soojo, yette bali, ɓe rokka faamu. Si a yahi, a dimo, a jamoyi korɗo. A wondi e makko. Ko addiɗaa mo ko dewgal. On o konti ɓeyngu. A acciti mo laabi tati. O yahi, si a sooditoyii mo, jooni o woni milkul yamin jooni. Jooni na ɓeyngu hannde kadi woni jeyal, ko jeyirɗaa ka junngo ma ñaamo. Kono a yiidataa e makko de, haa tuma goɗɗo goo njombi mo acciti. Ila nela mo noon, mo gollane. Ma o gollana goɗɗo o yoɓe sendo, hendoɗaa. Ma yeeyitaa mo. Kono a wattaa mo ɓeyngu. Amma si ko dimo, ɗon kan itti e sikke. Sonnaajo dimo, a njombii mo, a accitii mo, a artiri. A accitii kadi, a artiri. Sa accitoyi ɗon, haray Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Yimɓe ɓen no hawjiri. Mi jonnitii, mi joɗɗini edda, mi accitii. No heewi ɗum no yalta e konnguɗi sukaaɓe ɓen jooni, ɓay enen gaa heɓugol ɓeyngu metta fii, jikkuuji ɗin buy boni, teddule ko anndanoo ɓaawo kon e neediiji ɗum ɗuytike, ko on tigi hurndita sonnaajo muɗum ko wi'ugol mi accitiima. Wonde noon tigi hulɓinay haa on tigi tigi o huloya. O wi'a o acciti, o acciti haa timma tati, o niisoya noon. O wi'a wono pari dari ina, ene ko min acciti o. O wona e ɗaɓɓugol fatwaaji. Ene, jooni noon min hari, fewndo ko mi acciti mo. Wallahi hari mi anniyaaki. Wallahi ko seytaane. Wallahi ko ɗum ɗo e ɗum ɗo. Wallahi na ɗum mi faandino. Jooni noon hino ɓikkoy koy. Wallahi bolonda an wii ɗum ɗo e ɗum ɗo. Haray mi anndaa honno mi watta. Alaa noon, mi anndaa no watta min kay koy. Anndu noon o wattaano sina tuma goɗɗo goo jomboyi mo. Yimɓe ɓen hawjani huunde, Allah no accannooɓe ɗon yolnde. No foti sa felli baalol arnal ngal, A accitima accitande aranere nden. He, mi iggito dey. Awa annda ɗo, accita artira on ko baalal gootal lutti. Si ngal no kadi a felloyingal. He, hannde kadi rento dey. Muñño piiji buy, kan kadi yo rento. Sabuna, ko goonga Lislaamu waɗi cergal. Kono cergal wonaa premier solution, ko dernier solution. Wonaa ko fuɗɗortee, ko ko rawnortee, ko si tawii feere wo alaa. Sababu hikma molnaaɗo, Allah ko yurmeteeɗo. Ɓay Allah no waɗi wonde jikkuuji tawa no huccondiri few. Tawa imma ko ka diina woni ko huccondiri, maa ko ka finaa-tawaaji woni ko huccondiri, maa ko ka jikkuuji woni ko huccondiri. Yaha tawa waawataa hiɓɓondirde few hakkunde gorko on e ɓeyngu ngun. Tawa hakkunde maɓɓe no e hakkunde ñaariiru ndun e nowru ndun. Ko oɗa faalaa kon, ko ɗum mettata oɗa. Gooto heɓataa dakamme oya, weltora oya. No wayi hara ko ɓe ɗiɗo non, no wayi hara ko senngo wooto. Oɗa kan no yiɗi haa feeti, kono oɗa faalaaka few. Si e wii ɓen ɗon ko ɓe luttide haa mayde sennda ɓe, moodi ɗum ɗon ko lette ngoni. Ko jeyaa e lette a hiɓɓindiragol e mo a yiɗaa inne on seedataa. Ko noon e lette non. Wano woniri e diinaaji goo, ko séparation de corps, kono wonaa e seede, wonaa e, yani koye ngal si humaama naa e hunte few. Awa gasama mo ɓe yo yaa jokka haaju mum. Jooni ko yo ɓalli ɗin seedu ɓanndu ɓe yaa ɗaɓɓoya ko faalaa kon. Ɗum ɗon e ɓe wi'egol yo ɓe seedu fes a ñaawoore nden dewgal ngal firte hakkunde maɓɓe. O debbo ɗa o yaha o heɓoya gorko goɗɗo goo mo o yiɗi yiɗuɗo mo. O ɗo gorko kañum kadi o ɗaɓɓoya sonnaajo goo mo o yiɗi yiɗuɗo mo. Mo ɓe maɓɓe heɓoya mo nanondirta e muɗum ɓe wuura ngurdam moƴƴan. Ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude ka ko yo wi'e bee ɓe wonda ɗon tun ir aw. E moodi Lislaamu, wallahi, Lislaamu ko diina nunɗal, ko diina maslaha. Kono noon, Lislaam rerɗinaa goɗɗo yo accitu sonnaajo makko on min gayri ma ba'sin, hara naa ella on. Ɓay tun mettaa heɓude, ɓay tun no ɗuuɗi. Yi'ugol tun jiñaa mo kala ko moyi, ara no wi'a, "Oɗo si mi jommbaali oɗo, hara ɓernde muttaali." Ɗaɗo maaki fof hara ko gootum goy. Laamɗo maaki, "La'ana Allahu az-zawwaq, at-tallaq." Allah huɗi njomboowo metto tun bugo. Ɓay no jogii moy, e no jogii suudu labaandu, jogii oto wi ɓuuɓungi, fof no jiñi. Awa, mo ƴami o, ɓe okka. Ka wondi e muɗum, lewru lebbi ɗiɗi o, ina noon. Mooɓu yaha. Haɗa fi o acciti oɗo, acciti oɗo, acciti oɗo, o ƴamo e nokku kadi ɓe okka. Enen no gasa oɗo, enen oɗo, o wonda e makko. O wanno haa wonda e ɓe to, ko no gasa ɗum ɗum kadi jaɓata o wonda e oɗo. Ɗum ɗo, Nelaaɗo no haɗi. Amma hadis wiɗo, "Abghadul halali ila Allahi at-talaq." Hadis o na selluɗo. Bi kulli turuqihi. Wonde ko dagi kon fof ko Allah ɓuri añude ko cergal, na hadis selluɗo dey. Kono ma'ana on senngo goo no selli. Ko waɗi njombugol sonnaajo accita mo hara na ella hay huunde, tawa ko kufraanu ni'ma, ko dullugol, dullangol neeminɗo on, neema mo o waɗani on. Ko Allah daginan ma on sonnaajo ka. Allah moƴƴi e maaɗa haa heɓuɗaa kadi no jombira on sonnaajo ka. A haykugol, accitugol ɗum no haykugol neema. No a heɓugol muɗum hagan ƴetta ɗi bugo. Ko noon Allah, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam kadi no maakani kadi sonnaajo o, o tottagol hoore makko hara na ella o. Fii tun, no gasa moodi makko jaɓantaa mo piiji goo ka Lislaam, o borja, O ukkondira e téléphone ji e Facebook e ɗum ɗo e ɗum ɗo. Wiya min, min miɗo ɓitti, min tottike hoore an koy. Ma tawa moodi mum kañum, arsike on sinta e woni, kañum no haɓɓiti ko yo be ila. Hay no yo to jogiiɓe paratooje, jogiiɓe ɗum ɗo ina, no gasa goɗɗo ɗayno mo to ina, min si tawi no harna a jombanooɗo. Min, ko an mi jombayno. Kaka ɓernde an ɗo wonɗa. Ɗa walanoomi few. Si tawi ko ɗum, min, e régil gonɗo ɗo na problème. Min, on gorko na wonde miɗo yiɗno on wuri, ko mawɓe men tun mi ɗumani noon. Jokka ɗon. Haa debbo on to waɗa mette dane. Hey, wuri mi tottike hoore an koy. Nano maaki, ayyuma imra'atin sa'alat zawjaha at-talaq min ghayri ma ba'sin fa haramun alayha ra'ihatul janna, aw kama qala sallallahu alayhi wa sallam. O maaki sonnaajo wo sonnaajo tortiiɗo hoore muɗum e juuɗe moodi mum tawana ella hum fus. Haray no harmi e makko uurengol aljanna on. Wa inna ra'ihataha la tujadu min masirati kaza wa kaza. E hoore aljanna on. Si a ɓattike mo ka yaade taw fayda duuɓi 20, haray no uure ɗon. Haray parfum ji ɗi no ara no uure ɗon, ñaameteeji ɗin, rigara on, e ɗum ɗo e ɗum ɗo. Kono on tigi heɓoyta oɗo sonnaajo tortiiɗo hoore muɗum e juuɗe mo, sorti tun e juuɗe moodi muɗum, tawana ella. Moodi makko gerto rewete ɗen fof. Ɗaɓɓa jeejooɓe mo. Non, non, min mi faalaaka, min ɗum ɗo, he, min wonda tan, min mi jaɓataa no hannde kadi. O mettiti la. Min gayri ma ba'sin dey, o tawarna ella goy. Amma si moodi makko ya jooɗoyi Europe ɗo ma Amérique ɗo jooɗo toon duuɓi. O tilfi ɗo haa o hatonjini e moodi makko haa o ronki. Si oɗo tottike hoore muɗum, haray ɗum ko fii bas. Sabu ella goy. Ma taw moodi makko piyay, ma yaray, ma jonnata dépense fes, hakkitande mum ala, innata ndaarata no tertimo ɗon tun. Oɗo tottike hoore mum dey haray, ɗon na ella goy. O andi boy no ƴetti o hadis ɗo, ɗum inna he, sonnaajo na totto hoore muɗum dey. Hara himo letti, lette moolanaɗe mo tilfi tilfereji ɗin fof, ɓe kono e Nelaaɗo maaki dey, so on tottike hoore muɗum heɓata aljanna koy. Hadis on ko ɗin fi gayri ma bas, warna illa. Naam, o wii ɗo kanko muallif on, si on tigi acciti sonnaajo muɗum tati, he, ara o daganaaki mo de haa tuma goɗɗo goo jomboyi mo. Tawa na sifa ngal dewgal ngal wi'en ɓaawo to, nikahul muhallil. Tawa na ko haldana. On tigi accita sonnaajo on o niisoya, sonnaajo on niisa, e faala yittugol. Hinna kono noon ko be goɗɗo jombe. Ene ko ɗum de. A jooni ndaaren, ndaaren, ndaaren noon réglé o ɗum ɗon. Imma ɓe halda, ɓe ɗayna goɗɗo hara o kanko o annda. O weltono, "Ustaz en, miɗo yiɗi ɗum fii Allah e Nelaaɗo. Ustaz en, hey, ɗon wakkili, on janngina, on, no faala yo jomba." Kono noon ko mi seeɗaaɗo. No faala yo jomba, no wela mi, annda ko coup d'état. Ustaz en dewto ɗi, amo to, oɗo si mi heɓi wona, oɗo haray, alhamdulillahi rabbil alamin. Kon ti janngata ko mo faami moƴƴi. Ustaz en naɓa haɓɓere goro, jomba. Ka ɓe yirde wootere o, ko ɗon jam haaɗi. Ko goɗɗo goo wanno, ko waɗi ɗo kadi koy. Ɓay sonnaajo on anndi nden ñande ɓe yiidi, o anndi nandi haray ko hadis o wii kon, "Faqad zaqat usaylatahu wa zaqa usaylataha." He, bimbi ko fuɗɗori wiigol, "En mbaɗa kaani." A sikka ko ɗon ko fuɗɗi mo yiide. Oya, kono tawi o so'i. O woni o, on tuma de o noddi min, "Ya, ɓeyngu an de mi kaarijo mi jommuno mo ɗo, kono waɗi min he, on ko accitaaɗo tati, mo faaɗa hoɗɓe kam waɗi makko. Jogo hasa, kala ko wonu ma fa uddu noppi ɗin fanka bude." Miɗo anndi o wondata kono, yaggin mo. Hitaande, ko satti wota accitu mo. O pindi panta, o ina maccuɗo ɓaleejo, waɗa ɗum, o ina na fus. O ina maccuɗo ɓaleejo kiri. O ina accu mi yeeto ma wuri. Sa, mi annda woni hati ko ɓen an, ha, ko mi yiɗɗo ɓen an. O en newta e hoore he, ko si tawi on tino mettiri, si on tigi yenna. O fan. Ya sakitore o mooɓi o yahi, kama. Kuru kuru na, Ɓaawo ɓe wona e wi'ugol, "He, ɓay o faalaaka mo, ɓay yo accu tun." Heɗo ko min ni tawa o accutu few, o accitata, o accitata koy, mbeɗa anndi ko waɗɗon kon koy. Hulata Allah. E sakkitoode ɓay hitaande timmi tes, min ni jooni noon a waawi accitude. O accutu, kono wi'ugol accitugol tawa wayi tak. Taƴugol ɗa tawa tokkoyke ɗa. Min ni ayi. Ko ɗum haari wani on tewndo ko haa ko ɓaygol to wi kam. Hawjugol ngol. Naam, ɗum ɗo woni ñaawoore nden mo acciti ɓeyngu mum tati. Haray o sonnaajo dagitantaako mo haa tuma goɗɗo goo jomboyi mo. Oɗo muharrama tahriman muaqqatan. Oɗo ko harminaaɗo, o sonnaajo ɗo harmani o gorko ɗo, kono ko harmugol waguntinnaangol haa tuma goɗɗo goo jombi mo acciti. Wa talaqu thalathi fi kalimatin wahidatin bid'atun. O wi accitugol, accital ne tati, hara ko e konngol gootol, ɗum ko bid'a. Nelaaɗo waɗaali ɗum. Yamiraali yo waɗe. Alaa ka Alqur'aan, alaa ka sunna wonde yo aaden accitu ɓeyngu muuɗum accital ne tati hara ko konngol gootol. Maanaa o lima, o ine, "Mi accitiima tati." Ko bid'a. Goɗɗo ariino, o tawi Ibnu Abbas. O inni wo o acciti ɓeyngu makko laabi 1000. O wi ɓeyngu makko, "Mi accitiima 1000." O wi, "Athalaathu tubiinuha, wal baqiyatu la'natun tanzilu alayka." O wi, "Tati tun gayni, taƴi hakkunde mooɗon. Luttuɗo fof woni kuddi ndi Allah liɓata e hoore maa." No woodi wi'ooɓe, "Mi accitiima laabi 100, accitiima laabi 10, accitiima ɗum ɗo e ɗum ɗo." Anndi fii yo mettu, annda mo no faalaa yo ɓeyngu mum yo mono ko o acciti mo kon, ta accitu mo fewndo ka seytinɗaa o seytini. So seytini mo ina, "Accitan, accitan, si ko a ɓiɗɗo gorko accitan non, a accitan non, ina anndi si a accitira a heɓataa debbo, a anndi kara heɓirɗaa mi, kono wasi a jokku Allah mi ɗum ɗo, a accitan non si tawi ko a ɓiɗɗo gorko." Kono inna min naan ɓiɗɗo gorko, min, ay ɓiɗɗo gorko few, min, si mi accitima mi jomba on bo, ko ɗo maayeten. O fesa, pinti pantan no fan, ka bude, tawa na felliti o, a accitay mo. Se sonnaaɓe si ɓernde huɓɓi fewndo ɗon, ɓe sikka e ɗaanata ko aduna. Accu haa seeɗa ni hara tension on cippike. O fuɗɗo, o waɗoya piihoy, o adda. Awa hin ɗo son nafoto. Nafoɗa. E, ɗi cooji mo en paasan on, paaso. Yaha, o melƴa ɗon seeɗa, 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 haa o sikka arti ka wonno ɗum. O wona jiɗɗugol adda piihoy ɗuman non. Haa o fellita jooni ɗum ɗo, lannino ide few. Nene kaari are ɗo. Toon ɗo ɗon laaɓi ka. Mi accitiima. Honɗum? Ɗon, Qur'an waɗanaa ngal. Neɗɗo na fewndo ka o seeti noon ƴetta décision. Moƴƴa. No heewi kawto ƴetti décision fewndo ka o seetin ɗon, so o weltike tun, o wiya, "Jaganaani mi waɗay ɗum." Hunde fof ko on tigi waɗu dirasa, yo waɗu étude tawa. Hay ka Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, wulay. Yehi haa Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam inni ɓe, sona mum mi harmini on. Few. E fop. O wi lanni. Hakkunde men. Na gooto de. Tout le monde. Fop. Nulaaɗo Rasul tahrim. Haa o ari o inni ɓe a jooni, imma suɓoɗon aduna, waynondire, min mi alaa aduna, few. Alaa moyen. Wakke on ɓe ɓilliɗo, awa. So suɓike Allah e Nelaaɗo, awa, bisimilla. Si hewtani Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɗon, anndi haray hewti nokku ngol. Ñande ko Abubakar e Omar, ɓe ari, ɓe naati ka Nelaaɗo, ɓe tawi sonnaaɓe no jogani, jogii mo, min do mi heɓay huunde kaari, min do mi huunde kaari, hari haandi waɗa. Kono noon min ɗo mi heɓay ɗum ɗo koy. Anndu bangi buɗe. Ko ɓe no wona mi faala. Min do mi heɓay, min do mi heɓay. Min do ɗum ɗo, mi muññataako fes mi heɓa ɗum ɗo. Ɓe ari, mo ɓe ko ɓiɗɗo muɗum, Hafsa ko ɓiɗɗo Abubakar, ɓiɗɗo Umar. Aisha ko ɓiɗɗo Abubakar. Mo ɓe nangi ɓiɗɗo muɗum nawi to woni ɗeɗɗugol. Nano maaki, "E, nano wallitomi de. Nano wallitomi few. Acce men régler problème. Acce men régler." Mo ɓe en ƴetti ɓiɗɗo mo woni, yani, no ɗeɗɗal. Alano lesal makko ko o mara. Alano ɓe ko ɓe mara. A feeti. Ay, ɗum. Maaki terte. Sonnaaɓe ko noon wonde, jooni noon si tawi o waɗi piiji, jooni o waɗa étude. Ndaara ko fuqahaa wiyata ko alma'alat, ka battane. Hii, si mi acciti o, ko hombo dankanton ɓe ɓiɓɓe? Ko honno mi heɓirta goɗɗo? Ko hombo dankoto ndu suudu? Conséquence ji ɗin, honno min e ɓeynguure an nden, e famille an on, bolondaaji an ɗin, musidal an ngal, taalibaaɓe an ɓen, weldiɓɓe an ɓen, kawte an ɗen. Ndaara ɗum fof tawa, ha, ɗo, mo mi